Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare huccide moon oɗo subaka altina hande ko sikkude tan goto fo ɓenni weekend jamma weekend cellal weekend kisal ɗum noon hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe dañde kadi weltare nattude e oɗo semaine addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi altine ha aljuma bani on debbo Aissata Ndiaye e babam Moussa Niang ɗum noon hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe eɗen on calminama on jurama goto fo tawama ɗo woni salmina serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof ha rafi kala wawa hollude en caggal jaam duumo e nder Sénégal e Afrique foof e cellal ɗum noon e sutura kewɗe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe ko ɗon tan ndeweten garene ko ɓuuri tengtude e jayndeli oɗo subaka hande jayndeli ɗi noon ene jeeya hen banggal dawrugol mbiyen tan nemme ko tour Ousmane Sonko ƴewtindaɗo banggal caɗele ha tan toon to cekki ko hareli ƴewtinda hen a waɗi dañɓe hen gañandeli kanko Ousmane Sonko ha joni mo fotino to yaade lawol ɗum ko tati lewru wonata nane nder jayndeli ɗi ha tengte jeux olympique uji paranteɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ne tan ko fayi kadi banggal drogue keftaɗo e nder leydi meɗen ha tengti kamɓe wonɓe e banggal laamu suuti konngudi mobɓe 3e mandat joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe ɓen koɓe garena gudditiren jayde l'observateur e oɗo subaka hande ne holliti tan natal Ousmane Sonko ne jooɗi ne wayno jagɗuɗo e hoore mum ni ɗum noon adi ɗum tan ko hakkude makko walla mbiyen tan ko fayi e oɗo dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ɗum noon amo foti huccide e ñawaɓe ɗum ko tati lewru wonata ɓe mbi noon malaise mawɗo nane nder police cuutoɗo ɗiɗon konngudi ko kañum tan woni oɗo mo ganduɗa ko kanko woni commissaire Keita o wiyete Sénégal kay oɗo saaha koye danger woni garen ha joni banggal nemme ko tour kalaɗo ɓe mbi nemme ko tour noon ko kareli ƴewtinda hen ha woodi dañɓe hen gañandeli ɓe mbi ɗo e hakkude duuɓi tati tan ko hefta e banggal drogue e nder leydi meɗen ina tolni e tan temedde ene tolni capantati ne tolni 60 000 kilogramme ɗum ɗon noon ne wawi tan capanɗe jeegom kilogramme uji ɗi capanɗe jeegom ujunere kilogramme uji ganduɗa ete tettama ɗum noon ɓe mbi ene tolni tan e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi milliard uji koppareji CFA ɗum noon gaddi e banggal drogue ɗo ganduɗa heftama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum koye duuɓi tati gaɗene jayde l'indépendance noon kañum ari tan wiide ko saisi record tigui mana guila hitande fuɗɗi ƴewtinda ko ɓuuri nanguede drogue ko nangade ɗo balɗe ko ɓuuri hewde saabu ko temed tati kiloji ɗi ganduɗa nanggama to banggal cocaïne ne ummuno noon toon to diwan mo Mali ɗum ɗon ɓe tetti ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal l'indépendance haali ɗum ɓe gari tan to diwan mo cekki ɓe mbi noon nemme kuturo wattidi tan koye kareli goɗɗo mo ganduɗa kay darima hollidde candidature muɗum woni oɗo biyeteɗo tan docteur Abdourahmane Diouf o wi 2024 mo jogori won jeeyede e tan ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni waɗoɓe candidature mumen Aliou Ndoye wi kañum candidat muɗum ko omo ganduɗa kanko woni président Macky Sall kanko naganta koyngal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi so Allahu lamɗo jaaɓi o wi noon milliard uji capanɗe nayyi joyyi unité ɗi koko ganduɗa ko koppareje dewnade e lawol te ɗo rewi ɗo ko ɗo ganduɗa ɗon tan foti rewde garen ha joni caggal jayde indépendance garen jayde losko enquête fiɗi noon loski ko fayi e banggal pétrole et gaz ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe noon ɓe mbi tan to banggal pétrole to won hewɓe ɓe ganda kay ko liggotonoɓe hen kono ko riwaɓe ɓe mbi noon ɓeɗon kewi ha woro ɓe mbi kay oɗon liggey ko liggey mo ganduɗa wona ko ganda pétrole o nani fuɗɗi yaltinede ko way noon kono noon ɓe gonno koye liggeyaji darnude ko way noon so riwaɓe noon kamɓe ɓe cuuti konngudi mabɓe koye nder jayde enquête garten ha joni tan caggal enquête jayde Vox
vox populi noon arti e nemme ko turo ɓe mbi tan ko ƴiƴameje kewɗe ƴewtinda hen saabu ko heewi ruufi e ƴiƴam ɓe mbi noon kanko Ousmane Sonko jagol makko toon to diwan mo cekki koko haare jibini ɓe mbi maître Abdoulaye Tall woni porte parole Pastef kanko noon o wi tan ko wayni fotani dañde Mamadou Ndione e maire mo Dias kanko noon o darima tan ngam wiide ko nervi ji Sonko walla yaadiɓe Sonko kay gaddi ɗeɗo caɗele garen ha joni audition mo Ousmane Sonko ɓe mbi jemi oɗo saaha kay kamɓe ɓe darima ngam wadde liggey mo ɓe no hannirta ni garen ha joni tan e banggal 2024 kamɓe ɓe ganda kamɓe goni yaaduɓe gardiɗo leydi kamɓe ɓe darima tan ngam wiide candidature makko fala budda ma waɗa garene jayde les échos ɓe mbi o ko gendarme kay kañum barɗo jooɓiɗo fittandu muɗum saabi ɗum noon ko tan o sellano mo wonno noon e traitement oɗon ma taw ɓooyi e muusi ko ɗum saabi tan to Tivaoune Peulh o tan gayni balde makko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko warti garen ha joni banggal Ousmane Sonko ɓe mbi ko 3 lewru mana alhamisa oɗo pandiɗo 3 lewru novembre so Allahu lamɗo jaaɓi ko nden tigui huccitta e ñawoɓe ɗum noon ɓe mbi tan ko force de sécurité ɗiɗo e nder leydi meɗen maɓe daro ngam tan ƴewtade ɗum ɗo no watte ha rewa e lawol garen ha joni jayde libération noon ari tan e douane wi noon douane fawi juuɗe ko ganduɗa yete kay heewi kañum jayde libération noon arti tan oɗo drogue pawaɗo juuɗe ɓe mbi noon ko cocaïne mo ganduɗa yete ummi ko to diwan mo Kidira walla mbiyen hefta ko diwan mo Kidira to yete ɓe mbi holno ko ɓe ganda kamɓe goni waɗoɓe contrôle ɗiɗo walla mbiyen douanier-ɓe ɗiɗo darinoɓe laabine ƴeewa mbaɗi ha tetti ɗum ɗo foof nane nder jayde libération ɓe mbi noon ko tolne 3 kiloji cocaïne ɗum noon so ƴeewama e limore kalis ene tolne 24 milliard uji kopareje CFA ɓe mbi noon biyeji kewɗi ɗi dollar e tan CFA ɓe mbi tawama e chauffeur o woni kalis kewɗo mo ganduɗa tawɗama e makko ɓe mbi noon kanko chauffeur o wiyete ko Fouseyni Coulibaly kanko e apprenti makko nanguiɗa apprenti o wiyete ko Idrissa Coulibaly kamɓe ɓeɗon ɓe pawama juuɗe goɗɗo pawaɗo junggo to aéroport AIBD kay kanko kay koye banggal drogue ni kankone tan o dillata saabu ko drogue tettaɗo e makko kanko Serigne Wade oɗon gumminoɗo Maroc walla jaahowo hakkude Sénégal e Maroc ɓe mbi ɓe tawi drogue o koye sakuji ganduɗa mo addanno ɗum sakuji rewɓe ɗiwo yeeyanno ko hen ɓe tawi ɗeɗon kopareje avocat Ousmane Sonko suuti konngudi muɗum ha joni jayde libération wi 3 lewru aɓe poti kay kuccidde e ñawoɓe garene ladde pêche Cheikh Oumar Anne suuti konngudi muɗum ka fawde ɗum e société civile saabu en anda ɗeɗo balɗe société civile kay koko dari wiide ñett 3e mandat dañta ɗo kono kamɓe noon ɓe darima tan gam hollide darde mabɓe wiide 3e mandat walla 2e quinquennat kay ne wawi dañde kiɗiɗi e nder leydi ndi te kay gardiɗo leydi ndi ma jeeye e ɓeɗon garen ha joni e jayde las kañum ari tan wi ko grande offensive mo ganduɗa yete a ƴewtidama ɗum ɗon noon so haalama woni tan wondiɓe gardiɗo leydi ndi oɗo saaha koɓe haɓɓuɓe kecceje mabɓe ha tiiɗi gam tan huccidde e dartoɓe ne mbiya 3e mandat dañata ɗo ina jeeya hen mbaɗono Aliou Ndoye ina jeeya hen mbaɗono Oumar Sarr ɓe noon ko dariɓe tan ena kuccitay ɓe ganduɗa yete ina cuuta ɗemde mumen ena nanna ɗum e gardiɗo leydi ndi ɓe mbiyete kay to diwan mo Keur Massar yaadiɓe kay e Assom Diatta kamɓe ɓe mbi tan ko Aminata Assom Diatta ne foti hebde poste e gouvernement o ɗum woni darde mabɓe walla mbiyen ɗum woni yidde mabɓe e oɗo saaha garene jayde Besbi le jour noon kañum ari tan koye wiide kanko Ousmane Sonko kay amo foti darade huccidde juge ɗum ko 3 lewru wonata ɓe mbiyete ɗum ɗon noon so tawi tan waɗama renvoyé kanko Ousmane Sonko
ton komo wawi waɗede placé sous mandat de dépôt ɗum ɗon ne wawi wiyede tan nemme ko touro so tawi ko way noon dañi ma won ko dartoto ɗum woni konnguɗi ganduɗa yete walla tan lorsque ngo besbi le jour waɗi ɓe garti e candidature abdourahmane diouf wiide tan oɗo saaha kay présidentiel mo 2024 amo yiɗi jeeyede candidat ji ɗi garene jayde le soleil ko kañum tigui uddata damal e oɗo subaka hande jayde ande noon ari tan koye jeux olympique poɗɗo dañde ɗo e nder leydi meɗen sénégal woni jeux bo ganduɗa ko sukaɓe gonata hen ɗum noon ɓe daari tan o mo ganduɗa kanko woni président mo comité international olympique Thomas Bach hucciti noon walla mbiyen o yiyodiri gardiɗo leydi ndi gam addandemo tan drapeau o ɓe mbi noon oɗo saaha kay ɓe beltima tigui eno gueɗe ɗe yarata ni kamɓe noon toon to palais mo président to ko toon ɓe jiyodiri e gardiɗo leydi ndi gam tan addandemo oɗon drapeau mo ganduɗa ete ko ɗo tigui jogori tallileɗe nder leydi meɗen sénégal ha joni tan oɗo mo ganduɗa janggo so Allah lamɗo jaaɓi mawninte Toussaint ɗo e nder leydi meɗen sénégal hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ko ɗo tigui haɗata gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon mbatten kono noon haɗen uddidde hello wongo en calmintubaɗo no Mouhamadou Kabiru Tidiane Diallo kanko noon ɓe ganduɗa saaha foof ne mbaɗa commenté e nder roɓindu jaydeli meɗen addude hen kadi haqqillantagal mumen Mamadou Diang Kandé kankone salminama kanko Mama Diang Kandé omo ganduɗa kanko woni Kadiatou Sow kanko no salminama Oumar Ba to Italie son mbaɗi commenté saaha foof bindete hen diwan mo ganduɗa ko toon keɗɗon beele sene waɗi seɗen ƴetta walla seɗen kala mbawen andude holi diwan mo keɗɗon ɗum ne ma wat fayida Aminata Diallo konkone o salminama o juurama Doura Karamatullah Diallo konkone to diwan mo France woni salminama juurama ko ɓe ganduɗa saaha foof nana jeeɓa nana mbaɗa commenté e tan roɓindu jayde e kala ko rewata Pindi TV Allah jarama on jarama no fewi noon tigui goppete indeli moɗon goppon kadi adresse uji mon ɗum ne wawa wallude amen gam tan somin beltina on min ganda ko holon diwan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon tigui mbatten garen e ko fayi walla ko naati tan e banggal gongal woni ko fayete e banggal roɓindu jaydeli meɗen ha joni garen noon e banggal gueɗe rendo noon e oɗo subaka hande garen tan e o mo ganduɗa konko darima kay wiidema o jeeye candidat uji mo hittande ujunnaje 2024 woni Abdourahmane Diouf kanko Abdourahmane Diouf noon oɗo saaha ƴewtidama darde makko noon ko darde nde ganduɗa ne mantini e banggal haqqillantagal wadde analyse politique e andude kay gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa komo suuta hen konngudi baddi fayde beele noon ɗum ne yoni gam wiide ne wona candidat hitande ujunnaje 2024 ɗon namdal gal woni beele o pari gam wonde président walla beele o andama dow ganduɗa e domagal politique o andama ɗo ganduɗa hande mo foti daraɗo wiya omo wona candidat walla omo waɗa déposé candidature makko ɗon fof kadi ko namde woni ɗon e goɗɗo mo ganduɗa suuti konngudi muɗum woni Mary Teuw Niane wiide tan kay oɗo saaha kanko gardiɗo leydi ndi o wimo gorca wahja woni tan neɗɗo yo wat respecté konngudi muɗum ɗum ɗon ne ha joni o suuti ɗum ɓe cuuti ɗum tan koye jayde l'indépendance ɗum ɗon noon kanko Mary Teuw Niane ine anda ko ɓoyduɗo e gardiɗo leydi ndi o ɓooyi gouvernement o kono kadi ɓooyi waɗede DG PCA e ko way noon ha tengti e wonde ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande noon mataw o darima kankone o holli caggal gardiɗo leydi ndi kankono o darima o wonti beddotoɗo hen kaaƴe kono kadi beele ngal ɗon banggal ko arrangement e gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon ne ma ƴewte saabu kanko baɗono kanko Mary Teuw Niane baɗono kanko Mimi Touré baɗono oɗo mo ganduɗa kanko ni Abdoulaye Diouf Sarr ko yimɓe ɓe ganduɗa hande hayso yimɓe tato ne ndewe caggal mumen ta hande ma woɗɓe ganduɗa soɓe kolli caggal gardiɗo leydi ndi ɓeɗon ne ma kollu caggal gardiɗo leydi ndi beele hande yewtere fotani wonde hakkude mabɓe beele mabɓe
ɓe jiitodir ɗum ɗon ne hande ne foti ƴewtede waɓe hen yaade koyde jaam jaaha hen koyde jaam ha ko wayni jaam wawa artude hakkude mabɓe ɓe jokka liggey mabɓe no hannirta ni saabu 2024 natti woɗɗude te noon neɗɗo mbe sikki tan ɗo joni gardiɗo leydi ndi ɓuuri sohlude ko ɓeydanede ko ussanede saabu ko ussanimo fo hande ko pertement makko wonata e banggue kala o mo ganduɗa noon garten ha joni e docteur Abdourahmane Diouf kanko docteur Abdourahmane Diouf noon wiye e banggal makko ɗo fayi e banggal politique beele o paari gam wonde président de la république walla o paari gam jeeyede e sungoli ɗi walla o waɗiri tan yaltinde wiide ko candidat ko ɓurde wadde tan ɓurde mawninde CV makko walla ɓurde ɓeydude e CV makko o hunde ɗum ɗon noon saabu ene ƴewtinda hewɓe ene jooɗo mbiya candidat gonanmi candidat gonanmi so yeehi ha saaha o yonti ƴeewa ɗo naati natoyo tonete hewɓe ko ɗum ƴewtinda e mumen beele kanko ɗo wattinta ko ɗon ko wiyete ha yesso ko lawol mataw ma ko woni yesso ko hollu en to jogori faade kono min yiyandam ko heewani walla ko juutani woni tan nangumi ko mi wona cikkuɗo kanko docteur Abdourahmane Diouf omo woni jogorɗo jeeyede e sungoli kono ko jogorɗo hollidde hoore muɗum ha wiye darima walla wiye amoni nde o ƴeewa ɗo ganduɗa o naati toon gam wadde coalition e ɓeɗon walla jeeyede e coalition oɗon beele janggo so tawi oɗon gagnima walla oɗon heeɓi leydi ndi ɓe mbawa dañde poste uji ganda ko poste uji moƴƴi ɗum ko yiyandam raɓɓere ɗum noon onon ne oɗon jogui yiyande moɗon nani faade commentaire uji ɗi e ko ganduɗa kañum woni hakkude gardiɗo leydi e yimɓeɓe jadanno hanki ha tengti e candidature surtout ɓe candidature ɗemɗe mumen walla daaɗe mumen mbiye ko candidat ji e présidentiel mo 2024 hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo tigui uddeten rumɓindu jaydeli meɗen hokkude won addi gongol so Allah lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaame kisal e surare heɗanno en banggal caméra o ko Ibrahima Thiambane haalirde nde ko banimen Debba Aissata Ndiaye